lottiɗo nangodiri funnange irnangere woy worgon olel pindi koy lottiɗo e Dakaru jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon pindi koy lottiɗo e Dakaru jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon olel pindi koy lottiɗo e Dakaru jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon olel pindi koy lottiɗo e Dakaru jeeyo nangodiri funnange irnangere woy worgon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV jam wale mon jam wete mon jam nyalle mon jam hiire mon no gowɗen salminirde ni tan moni foof e saaha mo woni o salminama e goɗon salminago tawi kadi ko teddugo wondugo kadi e needi e neware bandiraɓe alaɗo yano artiɗo wonno en garti e Olel Pindi TV hono no gowruɗen ɗum ni e kala altine e alkamisa sagane oɗo waktu yoni caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko yettude jignaɓe ɓe kono kadi e ñaganade ɗumen nde Allah ɓumnata ƴiyam men kañumen mayɓe julɓe kala bandiraɓe caggal nde min calmini on min juuri on ko bismade on e yewtere men Olel Pindi TV e oɗo altine hande 19 lewru u hitande ujunnaje 2024 en gardi e terɗe rédaction ɓe ganduɗa kadi ko jeeseɗe gowɗon e kala e saaha addande on kadi humpito to banggue kabruji e walla joljole leydi men Sénégal ha e caggal leydi Olel Pindi noon sikki ala eɗen gandi ko woni ko e lahal ngal machallah ko dogue woni hen ko adi foof rogere meɗen nde gadortoɗen ko météo du jour mbawen andude weeyo ngo o holno lelori e ko nandi hen tawi jadaten hen koye gorko mo tulde dimat Elaza Bassar ko fawti hen ko garaten koye éphéméride kadi eɗen gandi sikki ala hufanen ɗum ko Mohamed Ndim gorko mbo Fonde Gande ko wona ɗum pawaten hen ko actualité nder e caggal leydi Sénégal so tawi ɗum ɓenni garen e ko ɓuuri mantinade ko eko kelle jaydeji meɗen dawri hande e oɗo altine so tawi ɗum ɓenni en ƴeewi hen fodde toɓɓe ɗiɗi ɗe jewtuɗen to banggue actualité o ha e banggue ko jaydeji ɗi dawri ko ma en paw hen actu international tawi actualité oɗon international hande kalten koye alhaali caɗele ɗe ganduɗa ɓen nawoɓe balle guure ɗe ina keeɓa ɗumen e kala e saaha e tuma nde ɓe jeehi e nokkuji ɗi ganduɗa ko baɗɗi hareli e ko nandi hen ɗum ɗon noon sikki ala eɗen gandi ko fedde gota ko windere tigui kañum en kolliti wonde ine ñiŋi ɗum ɗon no fewi saabu noon ɗum ne foti wattede hakkille so tawi ɗum ɓenni garaten koye fait divers wowno aranɗen hen ko Hapsa Sow kono noon hande wonko ndewiliɗen gam addande bandiraɓe e caggal ɗum noon pawen hen mot de la fin ko ɗon mbawaten waynodirde e bandiraɓe haade meɗen natande bundi yewtere men en calmodirtu e waniraɓe worɓe ɓe hono Elhadj Bassar gorko mo tulde dimat ko an heedi banggue ñaamo Elhadj fini alhamdulillah Halima mi fini tabarakallah machallah mi fewi tabarakallah machallah ko fodde rewde ɗon tan salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men
e weltanade ɗumen e jarnade kadi e wiide kadi mbar kadi vraiment an ari e jaam noon a wiyata kam no Amadou Moussa walla no ka Hammate Thiam wiyatami ni somi wiɓe a fini ɓe mbiyami a fini wona salminama mbiyete soɓe pinino surtout Amadou Moussa ñaguiɗo duwa o oɓe somin pinino ma yimin somin pinano ma yimin emin daari kono noon ko ɗum konngol rewi ɗon voilà ko te ko konngol aussi ko ɗum duwaw tan bon ko noon sa wiyama beela fini ça veut dire que eɓe goni ke ƴewde beela foof arti voilà beela fini e dow jaam darɗa mais taw won taw posuji heɗen ngala toon voilà taw won ko findani ko noon Elage Bassar Djiby e mboɗo wiye Djiby Dieng mata ko kuccinmi Djiby Dieng ko waɗi noon Mohamed Ndim le pertinent kay le pertinent minde ko noon mbimami le pertinent kadi ko bandiraɓe yeeɓiyankoɓe koye mumen mbi noon toujours message uji ɗi ko Mohamed Ndim le pertinent ɗum noon an woni pertinent galle o désormais a salminama mi salminima mi jurimama mi namdima so tawi on pinede dow jaam en calmini également dendagal hettiyankoɓe Pindi TV kamɓe foye kuuɓal en calmini doyen Bassar an yetamo Elage ko Elage noon ala Elage ko Elage min kam vraiment Alaji Abbas mboɗo jaɓani ɗum aɗa andi Abbas ko wayi ko Abbas tan wayi ɗum Abbas horat lendi horat beɗi ha gayni kadi o yeehi Makka de ɗo jiyata ha mboɗo o jaari ha arti omo joni anno kanko kay Elage mention spécial nan ɗon ɗum waɗi min kanko ko denɗiraɗo mo ganduɗa mi wowani ni toñde mo so Allah hen sa somo toña mo ni ne weñoro kam seeɗa nde tawno o jiiɗa e Amadou Moussa an Amadou Moussa noon ala e plateau he kono toujours mboɗo haala inde makko nde yoɓe gandu tan mataw ko gooka ka wayi noon e complicité gonnoɗo hakkude amen o e fodde kadi duuɓi ɗi min liggodiri ɗi e tout ça ɗum waɗi ha hande mi accatamo ɗum noon Elage Bassar machallah ɗum noon minen kam min mbiyat tan ko baraji ɗi yawat feere mballa min hen saabu emin katojini hen tawno minen kam nanɗon tan aɗa andi baraji kañum ala fof ɗum wonani no sikkireɗo en wawi taw wona ɗum woni en tout cas kono wonko ganduɗa wonko ne yiye tan onon haaloɓe ɗo jeeni wawi taw fof ke mon woni wonko ne yiye noon Elage yimɓe ne jogui hen jikke yakar mawɗo hoto ɗum sooya ɗum noon ko wona ɗum haade min fuɗɗade en calmintu ñaguiɗo duwaw goɗɗo woni keeɗanɗo en to rési o Jobbo Sow cooso mo ganduɗa haade mum fuɗɗade ko mami wodo to ndewdume mum ha mi gayna nde fuɗɗade gueɗe ɗe ndewa e lawol ko wona ɗum ko Djiby Dieng mo ganduɗa kañumne machallah nana jaggui to banggue caméra ji to caggal ɗum ko salminde dendagal golloɓe e galle o ardiɓe ɓe ha e herɓe caggal ɗum noon bandiraɓe joni joni o en puɗɗoto yewtere meɗen tawi gadottoɗen ko météo du jour ɗum noon en jahat to rési garten joni joni garen e météo météo du jour aranta en hen ko Elage Bassar Elage hande de kam wewe ngo kam hande wonno finir seeɗa de ɗo e Dakar kam machallah ko noon Halima Allah jarama météo du jour ko ɓattaki gumoriɗen toon to agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal tongode nde ina yaare e temedde ɗiɗi e capanɗe tati ɓe kolliti e nder ñalawma o tigui rigui toɓoji ina toɓo ina tijja e nder wertago leydi Sénégal ɓe puɗɗiri hen noon ko funnague leydi ndi toon to Kédougou Tamba Matam ha to Bakel hani Podor ina joga jorta mabɓe yawtu ha yetto Linguére toɓoli ina tijja toon hay banggue worgo leydi Sénégal to ganduɗa hoorema ɗo walla taw ko banggue worgo tigui rigui Ziguinchor Kolda Sédhiou toon aussi toɓon tijja toon kana Thiès également aussi ina jeeya e ganduɗa hoorema vraiment toɓoli ina tijja hen ɓe kolliti kadi ɗo e lamorgo leydi Sénégal woni Dakar Saint-Louis du Sénégal Louga Thiès Mbour Fatick Kolda walla Kaolack e Cap Skirring ɗiɗo nokkuji ɗi limtiɗen foof toɓoli ina tijja henet te kadi ko toɓoli baɗoɗi ndiyam seeɗa Halima kono to banggue nguleyki hollitama wonde kina tolno e capanɗe tati ha capanɗe tati e jeetati ko ɗon tigui rigui nguleyki tolno mum fotata wawde tolnade to banggue jikki aussi ɓe kolliti wonata ko jikki labtiki wonta jikki mbaɗki caɗele ma yimɓe mbawa vraiment yiide no hanirta ni to banggue keneli ɓuuri joguede jot tan ko to banggue worgo leydi Sénégal toon de keneli na tijja toon kono wonta keneli aussi gannude ko keneli kakadiɗi ɗi ganduɗa hoorema yimɓe ina mbawa tigui rigui wawde yawde hen hande noon hollitama ko sappo e jeenayyi lewru jukko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kollitino sanga 8 heures so fawi nde hojomaji capanɗe tati e jeetati maayo ngo ƴirina ha yetti 1,92 métre kono si yiya waktuji nogas e goho pawɗojimaji jeeɗiɗi ɓe kolliti maayo ngo ma tello ha yetto 1,75 métre
to bangi marée basse ɓe kolti so yiya waktuji ɗiɗi subaka e hande o vraiment do fawde hojomaji e sappo joyi maayo ngo tellinoma ha yetti 0,68 métre kono so yiya waktuji e sappo e nayyi pawɗo hojomaji capanɗe joyi e jeegom ma maayo ngo ngabbu ha yetto 0,60 métre ɓe kolti ɗo e lamorgo leydi Sénégal toɓona tijja ɗo no fewi enene toɓa déjà ɓe koliti hande ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré sen gari toon to Thiès ndewten ko Tivaouane ɓe kolti ɓen aussi ko nogas e nayyi degré piniri ma ñaldu capanɗe tati degré Thiesa hande toon keddoɗen to Mbour ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e ɗiɗi degré Saint-Louis du Sénégal eddutoɗen ko Bango walla Dagana toɓon tijja toon ɓe kolliti ɓe piniri hande ko nogas e jeeɗiɗi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré ha hande toon e Saint-Louis du Sénégal to Podor sera Ngawle Ngourali wuro Penda Moussa Boukari ɓe kolliti également toɓon tijja toon mais également ɓe piniri ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e jeetati degré Saint-Louis walla jawten toon to Louga ɓen de Louga ɓe kolliti wonde ɓe piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e ɗiɗi degré ha hande Louga ɓe kolliti wonde toon to Linguére toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré sen gumima ɗan garten ko ɗo wiyete ɗo Diourbel ɓe piniri hande ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré Kaffrine finiri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré Fatick finiri kañum hande ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré Kaolack finiri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré Tambacounda ɗum gandanɗo hoorema wiyete ɗo Koumpentoum ɓen de piniri hande ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré toɓon tijja toon to Koumpentoum tamba ha hande keddotoɗen to Goudiri walla Bakel toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré Matam sera wuuro Amadou Moussa Anne no kewɗa wiide ni e kala saaha ɓen piniri hande ko nogas e jeegom degré maɓe ñaldu capanɗe tati e jeegom degré toɓa kadi na tijja toon to Matam sen gari ɗo Kédougou toɓon na tijja ɗon ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi degré maɓe ñaldu nogas e jeetati Kolda finiri ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré toon e Kolda toɓon na tijja toon Ziguinchor to wiyete ɗo Bignona ɗon kadi toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré ha hande nder Ziguinchor toon to Cap Skirring toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu nogas e jeenayyi degré Sédhiou woni région battidiɗo e nder leydi Sénégal ɓen piniri hande ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré Sédhiou toɓon tijja toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum woni ɓataki gumriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to aéroport Léopold Sédar Senghor noon Elhadj Bassar machallah humpito ngo laaɓi saha saha fof mboɗo hewno wiidema mbiyete Dakar hande wiyakane toɓa kono hande kam on ko pinirɗen machallah ɗum waɗi ni ɓe kolliti Dakar hande ma toɓ mais également toɓo ngo kam laatima aɗa mbiɗa heewi wiidema mawɓe keewi haalde ko wona gonga tan ko ndungu koye ndungu voilà par ce que aɗa sikka aɗa yiya asmane ɗiyo mbiya ma toɓ te tawa toɓani koye juuɗe Allah kam alhamdulillah rabbil alamin koppinɗen koye en jii ndiyam jamma hanki aussi en jii vraiment asma noon wayno ni mais ɓe kolliti e nder ñalawma aussi ma toɓa ene tijja ɗum ko noon ɗum noon ko wawi hen wonde fof tan yo won belɗam voilà ɗum noon a yaɓɓi kam e ɗemgal Elhadj Bassar ɗum noon Allah jarama Elhadj Bassar bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno météo du jour ko joni payeten koye éphéméride tawi jadaten hen koye gorko pullo jontaɗo Mohamed Ndim a heeɓima wadde jeehen éphéméride aywa en sohna Alima en jaati éphéméride no ɓe mbiyata ni ñalawma tawti ñalawma bandum en ñaane 19 août 1960 mbiyen hitaɓe ñere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ndenno wonno pusu ko mbiyata ko la fédération du Mali tawi noon ko éclatement mo ganduɗa waɗi ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier 1959 jafoɗon mbiyen on assemblée générale tawi ko ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal o jooɗino tawi ko conseil mo AOF mbiyen ɗo jooɗino e lamorgo Sénégal Dakar ene jillono hen mbiyen ne jeeya hen wonande koɓe mbiyata ko mbiyen Soudan française tawi hande oɗo saaha ene yiye leydi Mali Dahomey hande oɗo saaha ene yiye Bénin ene jeyano hen kadi Haute-Volta ndin leydi ana yiye Burkina Faso kono noon kadi ciftoren on saaha mbiyen leydi Niger ko kañum tigui wanno désisté tawtoyino
oɗo conseil mo ganduɗa sosini ɗum e gardugol leydi Côte d'Ivoire, conseil de l'entente. ɗum noon ne wayno mbiyen waɗano créé so saka 29 nogas e jeenayyi mai 1959. sen ummima ɗon jehen 1962 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi. nden de rentu ko abbi e sappo e joyo innama adde tawi ko tawtorede toon to parc des sports ɗo e lamorgo leydi Sénégal mbiyen Dakar. ɗum noon wonno koye ko fatuno noon e ñalawma dillere mawde to banggue ko mbiyata ko pacte matrimonial yuɓɓino ɗum ko ɓe ganduɗa ko subalɓe mbiyen lebbunkoɓe e région mo Cap-Vert mbiyen ene tawtorno tawi adduno ñalawmaji ɗi ganduɗa ko piine omo ganduɗa ko grand sérigne de Dakar El Hadji Ibrahima Diop dignitaire en kam e collectivité de Lebu. mbiyen noon on ñalawma woni belɗo no fewi sibu kay to banggue wonande daaɗe hokkede ko yiyete ko rewɓe walla mbiyen ɗum koɓe mbiyata ko no ɓe mbiyatno ni sa humini teŋe. on saaha noon tottama ujunnaji jeegom ha e ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi. ɗum woni ko worɓe tottituno tottuɗumen ɓe ganduɗa ko rewɓe mumen. 19 août de 1900 noon ko wurtimi hande 2000 19 août 1992 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi nden de toon to nde oɗo nokku mo mbiyata kahem tawete koye falde Oussouye ko nden de oɗo policier hawri e ladial e gendarme ɓe ɗiɗo tawi ko gagnanɓe gagnanɗe musde. ɗum noon ko affrontement mbiyen janggo hakkude kamɓe koninkoɓe e ɓe ɓe ganduɗa que mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC ko nden tigui ɓe jarno e ɓen goto e policier ɓe hawre ladial gendarme ɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kawrino hen tawi keeɓi hen gagnanɗe. en ƴeewoy to 19 août 1997 hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi nden kadi wonno janggu hakkude koninkoɓe leydi Sénégal kam e ɓe ɓe ganduɗa que mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC. mbiyen noon gun janggu woli no fewi sibu ko abbi e capanɗe tato innama ade tawi ko jeeyaɓe oɗo mouvement ɓe mbiyata mouvement des forces démocratiques de la Casamance kawre ladial nogas e joy to banggue koninkoɓe waɗi kadi gañiɓe hewɓe to banggue koninkoɓe ɓe. ɗum wonno ko oɗo ñalawma sappo e jeenayyi lewru août 1997 mbiyen hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi. sen ummima ɗon jehen ƴeewoyen sappo e jeenayyi lewru août 2015 hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ko nden de hawruno e ladial taw mo yarano e duuɓi capanɗe jeetati e joyyi omo ganduɗa ko nalanki Ngana tawi ko gandiraɗo to piigol to banggue Bouba walla ɓe mbiyat Tamre Mosor mo ganduɗa ko Doudou Ndiaye Rose musicien mo ganduɗa hawrino e ladial. ciftoren on mo ganduɗa ko Doudou Ndiaye Rose ne wayno kanko ni o inniranoma tawi noon ko oɗo nokku mo ganduɗa ene waɗe toon pijirloji ñande 2 janvier 2020 toon to Grand Théâtre du Sénégal mo ganduɗa ne yuɓɓino ɗum République populaire mo Chine tawi noon ko jokkodiral mum e leydi Sénégal woni ko innira kanko Doudou Ndiaye Rose mo ganduɗa hawrino e ladial e oɗo sappo e jeenayyi lewru août 2015 ne wayno sokhna Alima ko ɗo uddirɗen ko yiyete ko éphéméride. éphéméride du jour Mohamed Ndim Allah jarama humpito ngo aussi laaɓi e oɗon banggue El Hadji Abbas Sarr Mohamed addi ɗo fannuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko toon to Casamance e alhaali MFDC en jii ko hunde nde ganduɗa o haali ɗo haala kahem koye 1992 wonno kono kadi e Madina Mankagne e 1997 foof woodi ɓe ganduɗa kawri hen e ladial firti ko alhaali caɗele MFDC gila nden caɗele ine ɗon kono kadi ene waɗa ñalɗi hono mbaɗini tan yejjittake sababu nde pittali heddade hen kono kadi koye caɗele goɗɗe. eyyi ko noon aɗa andi ɓuuri hen hawnade boom ko différence o ko duuɓi joyyi tan par ce que ko duuɓi joyyi 19 août 1992 ko ngun janggu wannungu toon to kayem noon tawte ko nder département de Oussouye eyyi ha saabi policier goto wasi hen fitan mum mais également gendarme ɓe ɗiɗo gañi hen e gañanɗe musde mais duuɓi joyyi fawti hen kadi ɓe mbaɗi janggu ngongu hakkude force armée nationale meɗen kañum e kamɓe ɓe ganduɗa hoorema kamɓe goni mouvement force démocratique MFDC ndeɓe potti noon waɗi kam janggu musgu par ce que sa ƴeewi côté kamɓe ɓe ganduɗa hoorema kamɓe goni rebelle en ɓe capantati maayi henete
to côté militaire ɓe ko nogas e joyi mais ene waɗi encore des blessés taw ko militaire ɓe taw ko gañi men gañande bande soit koyɗe taaƴa soit juuɗe taaƴa soit ɗum ɗo donc woni inti anin mawɗo mo ganduɗa hoore ma ina teska e nder ɗin ɗon duuɓi joyi décalage on ɗon entre 92 et 97 ɗum ko hunde musde so Allah noon hunde musde Mouhamed ko beddotoɗa hen ay 92 97 ɗum ko perte mawɗo wonan to banggue MFDC e to armée leydi Sénégal eɗen gandi kam ɗiɗon duuɓi woni no duuɓi ɗi ganduɗa ko gulɗi no feewi to banggue wonande MFDC yidde heɓtade jeytare mum heɓde indépendance to banggue Casamance hay laamu Ablaye Wadde no waɗanno dillere seeɗa kono Ablaye Wadde no ɓurno wadde surtout to banggue jewtal ko mbiyata ko yewtidde hakkude mum e Salif Sadio mais Macky Sall nde ari nde ɓuuri wadde hen tabal bangal fayida puisque nde o ari stratégie makko mo adi fawde ko hakkude Sénégal walla mbiyen Casamance e Gambie jiine hawri nden e conflit Yaya Jammeh Adama Barrow après les élections Macky waɗi ɗon ko ganduɗa ko hakkilantagal mawgal c'est vrai que to banggue CEDEAO ha yimɓe gari ɓe mbaɗi injecté Yaya Jammeh Adama Barrow ari en jii ko ɓe mbiyata ko hakkude Sénégal e Gambie ɓeydi puisque eɗen gandi nden yimɓe ene tumanno même armée ko Yaya Jammeh waɗannoɓe fournir walla armée o pour ɓe mbawa hebde ɗum rewanno koye Casamance ɗum min foni ganno walla so ɓe mbaɗi won certaine janguji ɓe nattata koye nder Gambie o waɗa probléme donc nde Macky Sall ari vraiment en jii waɗi toon ravage ko heewi en jii quand même to banggue vraiment artirde Macky Sall yeehi kam ha fuɗɗi en jiima won laaɓi ɗiɗi eɓe joddo Salif Sadio e laamu ngu ne joddo pour artirde woodi ni e certaine mabɓe nder MFDC woodi ɓe ganduɗa duppino armée mumen woodi hen ɓe ganduɗa kolliti kañumen hankkadi kala ko fatuno Macky Sall ko ɗum woni koɓe mbaɗi enterré ko mbiyata ko hache de guerre on saaha vraiment jaam laati e eɗen ñaagui tan kadi yo ɗum jokku eɗen ɓuuri kadi tawno nguɗo laamu ko laamu sukaɓe kadi ko wayno hannde Ousmane Sonko ko Casamance waɗata représenté donc eɗen cikki tan ma ɗum jamo ma ɓeydo peut être so jewte mbaɗama nde tawno ko wasa woda ko heɓa voilà wasa woda ko heɓa puisque kamɓene no ɓe mbino ni puisque eɗen gandi nde ɓe laami quelques jours après woodi ɓe jalti woni le porte parole mi moti inde nde o haali to banggue hakkude mabɓe relation mo ganduɗa hakkude mabɓe Ousmane Sonko mais yiiɗi tan Ousmane Sonko ko ɓiɗo Casamance najo kamɓen ɓe poronto ko indépendance Casamance mboɗo sikki tan ɗon yewtere no fuɗi ɗon wiyabde mi tawno tigi o jaam ɓuuri hammadino voilà ɗo jaam ala jaam a juuletake ɗon ko noon ɓe mbi ɗum noon yo Allah won ballo kadi yo Allah wallu nguɗo laamu haaɓe mbawa hebde jaam doguetenoɗo guila nden ɗe so tawi weeɓata ɗum noon ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour joni joni paaden koye kabaruji en jaahat resi garten kabaruji nder e caggal leydi Sénégal hande e oɗo altine no mbiruɗen ni tan 19 lewru hitande ujunaje 2024 hande kabaruji meɗen gudditirten koto hakkillaji foof keedi hande e oɗo saaha woni toon to Touba Mbacké ɗum ɗon koko yowiti e maggal Touba 2024 hande oɗo altine noon on mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi hono président Bassirou Diomaye Faye omo ɗamina toon to Touba ɗum ko gam wawde tawtorede oɗon maggal mo ganduɗa ma yuɓɓine aljuma paaɗo so hawri e welede Allah sikkela noon kanko Bassirou Diomaye Faye ko hande tigui watta tambo laabi tati jillu makko toon to Touba caggal nde o laami faade joni saabu noon nde o adi yaade nde woni kay nde o ƴetti laamu ngu o yehino toon gam yondirde e halif général des Mourides o rutti toon ko ñande ñalawma gendijo joytinoɗo o e lorgo leɗɗe hande noon e oɗo altine omo ɗamina toon kikiɗe kanko e délégation makko gam oɗon maggal Touba goɗɗum ko kalten ko alhaali accident ji ɗi ganduɗa ina teska
ganduɗa e nder leydi Sénégal e ɗeɗo balɗe noon ina wayno de ɗiɗon accident ji koko ɓeydi tigui hewde e nder ɗum noon on accident batnoɗo toon to Kumpeng tun ñande aset nde ina wayno oɗon bilan o ɓeydima kay hewde saabu noon ko yimɓe jeegomo tigui kawruno hen ladial waɗi gañiɓe hande o ɓen jeegomo ɓeydima hen ɗiɗo ɓe goni jeetato ɓe ganduɗa keeɓi hawrude e ladial e ɗiɗon accident ji e nder ɗum noon on chauffeur mo ganduɗa ko kañum tigui woni jeynoɗo sababu oɗon accident sababu nde kay yinnode ɗum arditade walla ni dattade oto goto ko nden tigui o yani e bis ko ɗum tigui addi ɗeɗo caɗele kanko on chauffeur noon hollitama ko malien e nder ɗum noon o heeɓino ni yidde dogde gam fatude toon to leydi makko kono tan de caggal ɗum o fawama junggo e nder ɗum noon jeeyi sababu walla ni ɗiɗo accident ji gonka ka jeeyi sababu laamu ngu nana daari hen lang on mo ganduɗa kañum woni El Malick Ndiaye jagoɗo tambiɗo ko yowiti e ya garta leydi ndi kanko kay o holliti e communiqué de presse mo waɗi wonde ɗiɗo accident ji hankkadi kamɓe laamu ngu koɓe daariɓe hen lang te maɓe ƴettu kuule ɓurɗe tengtude faade hen tengti kay e permis à point kono kadi ɓe daroto ɓe dado hen ha kay kala baɗɗo hen gueɗe kantoriɗe walla kala baɗɗo accident ɓe mbawa fawde mum kuugal ngal ganduɗa ko mantinigal wonata ha janggo e jaam goɗɗo kay wasa wadde ɗeɗon golle kona ɗum kalten koye alhaali goɗɗo mo ganduɗa e oɗo saaha kay ina jeeya tigui ko yardate ata e ɗeɗo balɗe woni alhaali ONAS noon caggal nde Cheikh Dieng itta hen eɗen gandi o waɗino kuccodiral makko e Diayndiyankoɓe toon to Djidda Thiaroye Kaw e nder ɗum kanko Cheikh Dieng o haali ko heewi o ƴetti foof noon o fawti e on mo ganduɗa kañum tigui woni tokara makko hono Cheikh Tidiane Dieye mo ganduɗa kañum woni jagorɗo tambiɗo fannu mo jogui o e nder ɗum noon caggal nde o haali hawgayni o haalino hen alhaali oɗon werla mo ganduɗa wiya wonde ko jarumum kay tolni koye 70 millions e kalis CFA ɗum noon jeeyi sababu ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ONAS ɓe joguiɓe humpito e on fannu kañumen kay jalti itti ha laaɓi oɗon tumamuye ɓe kolliti wonde oɗon werla kay wiyede ɗum wonde ina woodi ɗum ɗon wodani hay werla goto waɗano ko toon faade e projet goto walla ni faade e goɗɗo ɗum ɗon noon kamɓene ɓe laɓɓini guuru mabɓe ha laaɓi e nder ɗum noon hewɓe kolliti e oɗo saaha foti kay haalde ko on Cheikh Tidiane Dieye mo ganduɗa ko kañum tigui ardi ko yowiti e kala kay diƴƴe leydi ndi e pewnitgol e ko nandi hen ko kañum foti yaltude haala kono kay wona ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ONAS kono noon ONAS kañumne holliti wonde so tawi ni nattani kañumenne ko nawoɓe gueɗe ɗe e lawol ngam wawde laɓɓinde nguuru mumen payen to caggal leydi to Côte d'Ivoire ko toon gudditirten kabaruji meɗen caggal leydi tawi de kalten e oɗo saaha koye alhaali on landa biyeteɗo GPS kamɓe goni lundiɓe ɓe ganduɗa kay oɗo saaha tigui eɓena toon gaƴƴodiri no hanniri ni e nder ɗum noon wodino e mabɓe ɓe ganduɗa tigui pawama junggo tawi noon hen ɗiɗo kam jeeyaɓe oɗon landa ko mantiniɓe kañumen kay pawama junggo goto o noon kañum ina wayno de happanama duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa kañum tigui e leloto e dumbirdu kono noon goɗɗo o e oɗo saaha ina faadi nden ñawore e beele kañumne wawa andude holto hettiri e oɗon fannu kona ɗum kaalen e alhaali joytiɗo e to ganduɗa ko kañum tigui woni toon to République démocratique du Congo kamɓene oɗo saaha ina wayno de e oɗo ñalawma hande mo ganduɗa yowiti ko e ɓen nawoɓe guura walla ni wallitoɓe joguiɓe caɗele ɓe to banggue guura e oɗo saaha kay ina wayno tan de caɗele ine toon no feewi saabi noon kamɓe toon to République démocratique du Congo tengti to wiyete Sud Kivu ina wayno noon e oɗo saaha ɓe kolliti wonde kamɓe kay sukaɓe e rewɓe ina toon jogui caɗele mawɗe tawi koye oɗon fannu ɗeɗon caɗele guura toon ɓe kolliti e oɗo saaha ɓen kañumen ɓuuri hen tigui handude kono kadi caɗele mawɗe ine toon teska e ɗiɗo dumunnaji gayniren to dowla Tchad toon de ko toɓoli kewɗi ganni toon e oɗo saaha tawi ni hande o eɗina ɓeydiya tengti e ɓen loriɓe hen nana ɓeydo hebde caɗele kono kadi tonggode nde nano ɓeydo tengti e to wiyete TBC toon do hollitama wonde oɗo dumunno fof toɓoli garɗi toon ɗi addi sababu hewɓe dañi hen caɗele tawi noon guilay koɗorɗe ha kay e pittali keddiɗi hen e oɗo saaha woni ganuma mawɗo kay faade toon hollitama noon wonde nguɗo ndungu mabɓe fuɗɗi ko e jeenayyi nduɗo lewru ndu gonɗen kono tan de toɓoli ɗi
ina keewi toon ha heewi loriɓe hen tengti oɗo nokku oɗo saaha noon oltama wonde société civile e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni lundiɓe wonɓe toon ɓe kamɓe kay eɓe kolliti wasde yonnude darde laamu ngu e balle mumen faade e ɓen loriɓe e oɗon fannu gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji nder e caggal leydi Sénégal. kabruji nder e caggal leydi Sénégal Elhadj Ba Sarr wondude Mohamed Ndi mon nani kabruji ɗi gadduɗen ɗi hande noon ina jeeya hen ko ɓuuri tengtude ko ganduɗa eɗen poti hen haalde Mohamed ko alhaali oɗo docteur Cheikh Dieng wondude docteur Cheikh Tidiane Dieng en ji haala ka heewi Cheikh Dieng yalti haali kono de hande o tambiɓe humpito oɗon fannu ɓe kaali e haala oɗon werla wonde kay wonko Cheikh Dieng haali ko ganduɗa wona gonga kaɗo haala holto faari yimɓe so tawi ummanaka eyyi enen paɗen tan ko ha procureur waɗa autosaisir ko wiyete ko waɗa feere uddita enquête puisque Cheikh jii haali o waɗi révélation ji ganduɗa ko haallaji koɓe pulaar ko haali haallaji mawɗi joni en paadi ha procureur peut-être haala par ce que ko haali ko eɗen mbawi wiide mboɗo sikki yaadani e jaɓɓal passif par ce que kamɓe ɓe mbi ko jubal jubbanti je crois que koɓe laami feedo joni lebbi 5 ene jeeya kam e crise aji walla ko yiyete ko neɗɗo o tatima ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kam ne anda mi haalani to banggue appel à candidature walla nomination ji ɗi e ko way noon kono kam eɗen gandi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kam ko hunde ganduɗa foti ƴewrede woni port autonome mo Dakar to banggue gestion o surtout to banggue ko mbiyata ko passation des marchés en jii quand même d'après information ji ko yaltir hon ko le directeur général won marché mo ganduɗa o totti ɗum neɗɗo makko mo ganduɗa ko en mbawi to waɗi ɗon violé article 80 to banggue code to banggue passation des marchés ɗum ɗon yimɓe fof ɗi pawi hen guite mum c'est vrai ko yalti kankone woodi ko haali to banggue Cheikh Dieng o haali o ardi to banggue auto moɓe mbiyanno wonde o totti o ƴetti ɗum 80 millions finalement hakkude makko e secrétaire makko mo tawno ɗon o auto en fonction mo fonno jogade totti ɗum secrétaire kankon donc mais ko ɓuuri ko tan wadde hen grave ko min kam ko ɓurmi hen kam nangude ko dossier Touba mo yi inondation de Touba on ko scandale mo ganduɗa omo jogui les preuve aji ɗi wona ɗum ko o haali ko heewi to banggue d'après kanko won manam marché ji ɗi o tottiri yogay entreprise aji le ministre mo ganduɗa kañum jogui eau et assainissement windimo courrier yimo ɓeeɗo ɓe tottuɗa ittu ɗumen waɗanam hen ɓeeɗo donc je crois que ɗum ɗon yaadani quand même e kamɓe koɓe eranno ko jubal jubbanti e ɗum ɗon wadde ne foti ƴewrede o waɗi même appelé à le qui no wiyeteno premier ministre Ousmane Sonko yo waɗ feere ƴewto to banggue gestion le ministre Cheikh Tidiane Dièye donc wadde eɗen gandi on hande hakkude mabɓe ene wuuli jaw ɗum noon noon baade kamɓe wonkoɓe nodduno e ɓesguji ɗi ɓe mbi kamɓe koɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jaha tan koko laaɓi hankkadi leydi ndi gasi ko yiyete ko corruption mbuñaari gasi won fenade walla gasi to banggue an ka sehilam tan min komi jaggal laamu an ka sehilam mi addumon ma ɗon wadde ɗo yoɓe dokku ɗo exemple par ce que jii wonko kewno ñanden woodi ministre mo ganduɗa e laamu Macky Sall waɗama convoqué nde tuuma wonde woodi mo resdi 1 milliard ɗum ɗo mboɗo sikki le lendemain on waɗa convoqué wadde oɗo dossier enen paadi hen ha le procureur waɗa hen autosaisir nodda uddita dossier ƴeewen holɗo ɗum gasoyta noon Elhadj Ba Sarr mbeɗa cikkuɗa procureur so tawi wonno leeldata aussi assemblée nationale kamɓe koye mabɓe beele ɓe potani ummana ɗum walla ni laamu ngu e koye mumen kamɓe ardiɓe ɓe hande gardiɗo jagorɗo o ha e hoorejo leydi ndi saabu eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko fonde laɓɓinede ko fonde kadi waɗede les points sur les i beele bandiraɓe ina mbawa humpitade e tuma mo ganduɗa kamɓe koɓe jooɗiɓe ɓe mbi jubal jubbanti ha gasi kadi wonɓe ɓe ganduɗa eɓene mbiya eɓe ndewa e mumen eɓe ndewna ɗumen e lawol sababude scandale uji e ko nandi hen e aɗa andi d' abord enen oɗo dossier kam enen fof walla Sénégal fof ene sabbi hen procureur nde waɗata hen vraiment uddita losko par ce que
à partir de lorsque tan andete parce que hande Cheikh Tidiane Dièye ko révélé DG ko révélé vraiment une jëri Cheikh Dieng une jëri en toute sincérité vraiment procureur audit lorsque mais min wana ton woni problème am woni ko bela vraiment be njumani e slogan mabbe o parce que do de benno do jubbanti min kam jaggi ko binom ko dum jogori heptade meden woni jommi jaaxle parce que wadi mbin non Cheikh Tidiane Dièye kanyum ko candidat wonno e joni kanko o woppi candidature makko o yaade mabbe be gagnima be tottimo mbo ardima timmani lebitete o wada limogé ko wada ko ender ko wada ko limogé o holliti o wadi révélé o do dossier o buttiti Cheikh Dieng bienmi o wadi révélé badi révélé dum do ko Cheikh Tidiane donc o do joni ko DG kanyum won DG dum do ça donc kanko Cheikh Dieng so wadi révélé dum do ko faté o do Cheikh Tidiane Dièye e gananda horema kanyum hanki en joga non jorto en way taw kanyum so parce que jaada habi en porteur mum candidat woppi candidature mudum rutima e wonde kadi hande yaadi e coalition Diomaye Allah holi be gardimo hokkam odo dum est ce que mo dum mérité go gere dimmingel procureur de la république so noddani dum do population mum pour min en forward soulèvement manam en for ummade wulla luka wiye odo dossier yo labbini parce que so labbinaka so tawi o labbinaka tuma muyi ngiwata parce que odo Cheikh Dieng ko hayl ko halima Cheikh Dieng ko hayl ko woni déjà ko hayl ko ene jari tigirigi mbimami laamu fof daro wiye won dum do yo lab so laabi après kadi mabbe beydu kadi holludi yimbe kam e ben dewe lawol jubjubal kono so se mbadan dum fitti ko ebene jommi jaxle jommi jaxle mo biida o en tout cas Mohamed haali joni haala ka e nder haala Cheikh Dieng o haali hen haala ndiyam ton to Touba dum don kadi hay Touba naabe koy men parce que min won mo kedimi nganda ko ton jeya wi ko wonde dum do so tawi procureur haalani so tawi kambe ardibe be kalani kadi men ko haalobe te kadi ne ero muritabe pourquoi be batta pétition ni bele dum do wawa haalede sabu kambe cadele Touba kam no be ndiyam to bange Touba no be bayata dum dañjini alay sago dum do labbine so tawi wiyama wonno way te kadi Cheikh Dieng holliti wonde ine jogi hen preuve aji labdi donc yo labbine ngam yimbe ko bawa hen hebde humpiro kadi taw ganda ko laamugo en tout cas ko sehuji didi ko gajjodiral hakkunde sehuji didi kadi kambe dido fof ko be docteur en docteur Cheikh Dieng et docteur Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng non e siftinde tan kanko o jeeyano ko toon to PDS eɗen gandi ko toon o jeeyano caggal ɗum noon o beri nde Mohamed ko fepp taw feexde mouvement makko walla ko landa fepp taw feex ko fepp taw feex taw feex way ko fepp taw feex o ardi wa taw feex woni fof ko jam tan voilà nokkuji fof yo jami kisal non ton mais Halima aɗa andi holko ɓuuri hulɓinade dossier o min ko ɓuuri comme hulɓinade hen tan Halima ha hulɓini won révélation ngaji do aren kanko tumanol ela moftanen pamen paminen parce que nedo tobbere ala sago ne arta pamen il faut de arato dum don ko burata ko yaaje moftanen pamen paminen donc ko dum don wonno actualité o ko dum do wonno ko subiden hen joni payeten ko e rogere men wonde den rogere woni ko buri mantinade ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi men e wodo altine hande kelle gaddane jayndeji leydi meɗen jobba hay sa wiyana haccaki raw min mboɗa anda haccaki raw kono noon min on ko gaddanmami a fonno medde tan mi haalni noon walla urnoɗa tan goppira noon mbete ma hunde reglu ala anne ela wona gosi kanko ko ñebbe ela wona ɗo ande haala gosi o acca gosi o yeeda Mohamed ndim koye ma paade en e ko sifa e kelle gaddane jayndeji leydi men Mohamed hande kol ko ɓuuri hen mantinade hande noon jahandeji ɗi sohna Alima ɗi wala ko fandu almudu nayorade koye ɗiɗo accident ji tigi noon Mohamed ndim accident ji ɗi ne jeeya ko ɓuuri mantinade e jahandeji ɗi ɗum noon woni ko yardate ataya kadi e nder leydi ndi tawno pittali jaaɗi ɗi e ɗiɗo accident ji ine heewi gudditiren e jayne gendire nde le soleil jayde le soleil arti koye ɗin accident ji laamu leydi Sénégal arti ko yetno ko lutte contre la recrudescence des accidents de la route laamu ngu ƴetti hen pelliti mawɗe mbele tigi haɓade ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ha joni ne jokki
yoɓade pittali yoga e ɓesguji leydi Sénégal e ɗiɗo taleji ɗum saabi laamu ngu holliti ma faw kuule walla mbiyen ɗi ngannduɗaa noon ko kuule musɗe e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen tigi caabi walla heen sahaaji ni yaaday ko yiyetee ko yebaare walla ni teere haa ɗum ɗo saabu noon yogay ɓesnguuji pittaali mumen ne keddoo e ɗiɗo taliiji kono kadi Diagne Le Soleil artii haa jooni e boowal walla mbiyen noon daande maayo haadde toon to Dionewar caɗeele ɗe ngannduɗaa ana teske toon no feewi sokhna Alima en ƴeewoy to Diagne Sud Quotidien Diagne Sud Quotidien ko heen arti oɗo ɗiɗo accident ji mbiyen haa jooni ana jokki boomde ko yetno noon e pittaali ɓesguuji ɗi nogas hawruɓe ladial ñande to Koupentoum jeeɗuɗo hawri e ladial ñande aset kihiɗo kono ɓe garti ɓe jeeɗuɗo ɓe ngannduɗaa ko sankinoɓe ñande alkamisa 15 lewru août ɗum noon waɗi ko hakkunde nduulo kam e Mbacké ɓe garti e oɗo accident mo ganduɗa waɗino 12 hawruɓe ladial jeetato ɓe ngannduɗaa ko wonɓe e muusal no feewi to baŋnge gañande nawnoɓe toon to ɗum noon kewno ko toon to Kébémer kono Sud Quotidien arti ha jooni e oɗo ko fatuno noon e premier satellite mo Sénégal Gaynde Sat noon Dakar Times Diagne Dakar Times arti coonmami cottumami hakkunde Cheikh Tidiane Dieye kam e Cheikh Dieng e yiide Diagne Dakar Times holko saabi ha o saaha procureur udditani losko artude e ɗeɗo caɗele ɗe ngannduɗaa tuumaji mawɗi ɗi ngannduɗaa kanko Cheikh Dieng o tuumi ɗum omo ngannduɗaa ko jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement Diagne Vox Populi les cadavres s'empilent sur nos routes sappo e jeenayyi goski walla mbiyen innama aade ko kayen kawri e ladial e nder balɗe nayyi e yiide Vox Populi kanko omo ngannduɗaa ko jagorɗo kalfinaɗo ya garta holliti jagorɗo kalfinaɗo forces armées intérieur e kanko mo ngannduɗaa kay jogii ya garta kamɓe kala ɓe mbaddi junngo e faandu beele tigi rewidade kono kadi fawde kuule kisɗe e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen caaboto ɗiɗo accident ji sohna Alima caggal Vox Populi ko li quotidien de gros scandale au cœur du régime de Diomaye ɓe kolliti e yiide li quotidien oɗo sahade ne wayno perguitte ɗiɗi ɗi laamu ngu waɗi ɗum woni ko yardete ata e hannde oɗo saaha e lebbi 5 koɓe jooɗi e jappere laamu leydi Sénégal ko fatuno e port auto ndombo Dakar peɗeli jofama e omo ngannduɗaa ko Waly Diouf Bodian kono Cheikh Dieng haali haalulaji mawɗi fewde omo ngannduɗaa ko Cheikh Tidiane Dieye mo ngannduɗaa ko jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement kono kadi mo ngannduɗaa ONAS woni koye ministére mum caggal nde kanko Cheikh Dieng o yalti o haali haalulaji mawɗi fewde e kanko Cheikh Tidiane Dieye kono mo ngannduɗaa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ene fada hannde o toon to wuuro teddugo ngo Touba info quotidien l'info quotidien article e gurdam to banggue battane gurdam wonande oɗo parti socialiste caggal duuɓi 12 ɗoftal kam e cehilagal hakkude mabɓe APR e Benno Bokk Yakar beele hannde oɗo saaha parti socialiste yontani nottidde ɓesgu mum Halifa Sall e yadiɓe mum kono ɓe kolliti e ɗiɗo sumgoji toon to suudu dental woni élection législative ɗum nde ma laato beele ande janggo oɗo parti socialiste Rewmi quotidien Rewmi quotidien article e sappo hawruɓe ladial e accident ɓe garti e wadde ko yiyete ko ɓeeto jeeɗiɗo hawruɓe ladial ɗum ko kungel hakkude mum e Koupentoum kono kadi oɗo Jakarta mbiyen joom moto e on mo waɗɗino kawri e ladial toon to Mboro kono kadi ɓe garti e oɗo kawruɗe ladial jolnoɗo e camion to felɓodiri koye 7 place e oɗo nokku mo ɓe mbiyata josmon ɓenne kadi ne wayno kawri e ladial ɗum saabi jagorɗo kalfinaɗo ya garta holliti ma kuule kisɗe faye e ɓen ɓe ngannduɗaa heen sahaaji ko kañumen ni caboto ɗiɗo accident ji jurnoyeɗen Diagne des médias tribune Diagne tribune économie au ralenti le port en eau trouble ɓe garti koye ƴestugol walla mbiyen jastirgol caggal faggudu leydi Sénégal yiide tribune o saaha ɓesguji leydi Sénégal ne gonde caɗele kono ɓe garti e port auto ndombo Dakar tribune arti ha joni e omo ganduɗa ko docteur Cheikh Dieng o holliti le premier ministre Ousmane Sonko o saaha ala ko foti wadde so wona ƴewtade gonangal omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye to banggue gestion mum e jooɗorgal ministére paw kalfinaɗo ko fati eau et assainissement ko noon source a jayde source a arti koye o mo ganduɗa ko Mary Teuw Niane jinnoɗo wadde jullu toon to Arabie Saoudite laataki wadde ɓe garti e 17 ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial e balɗe 3 tan kono kadi jayde source a arti ha joni eko fatuno noon e caɗele ɗiɗo accident ɗi ganduɗa kanko ministre o
o holliti maɓe mbaɗa hen kuule kisɗe tawi omo yarde e ministre de l' intérieur kam e forces armées caggal source a gudditen jayde Futurs Médias nde observateur jubal jubbanti hoore musore wondi ko wondi oɗo saaha e yiide jayde l' observateur jayde l' observateur arti e omo ganduɗa haala ka ganduɗa omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye kam e Cheikh Dieng conmbami cottumami hakkude mabɓe ɓe garti ɗum ɗo de ne wayno ko yeno ko jubal jubbanti oɗo saaha ne wayno naati e ndiyam toɓo yiide jayde l' observateur kono kadi ɓe garti e ɗin accident ji sohna alima caggal observateur ko critique jayde critique arti ne wayno koye oɗo boisson mbiyen ɗam ɗo jaram ɗam ganduɗa ana waɗi noon ko yiyete ko ɗam ɗo ndiyam ɗam ganduɗa so gorko yari ɗum tan duyɓintu koɓe mbiyata ko ne waɗi sangara ɗum noon saabi jayde critique arti e yiide oɗo boisson ɓe mbiyata voddi vodka oɗo saaha nana booma ɓesguji leydi Sénégal no fewi sohna alima gayniren e jayde Walf Quotidien le projet mise en mal ko fatuno e soupçon de corruption e koɓe mbiyata ko conflit d' intérêt wonande buñaari kono kadi ko an welimi ko enen jaaduno ko an min mbaɗata ɗo ɗum ɗo de woni gueɗe ɗiɗi ko ganduɗa ana teppi tigui o ɗo walla mbiyande ɗo eɓɓore yiyetende projet mo ganduɗa ko projet Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Faye hande oɗo saaha ɗiɗo caɗele ganduɗa dohiniɓe ko ɗum tigui saabine wayno de ana a jogori addande caɗele tigui wonande oɗo projet momo ganduɗa ko projet mo Ousmane Sonko kam e Bassirou Séréer Diahar Faye sohna Alima an toñirimo noon séréer o en tout cas ko séréer ko kanko goto woni le séréer le plus intelligent séréer ko intelligent ko goto ko Bassirou Diomaye Senghor ala Senghor min mi tawani min wonami mi hawrani Senghor Senghor ɗanninan wona kanko ɗannini heewi yimɓe ɗo kanko ɗannini ɗum ɗon Allah jarama Mouhamed Ndim humpito ngol laaɓi to banggue ko siifa ko e kelle gadane jayndeji leydi men Sénégal en cuɓoto hen tan jaynde wotere garten hen seeɗa taw noon koye morlal jiire Mouhamed ala junnade Elage Bassar jobbo hokkam ɗon jaynde Le Soleil jaynde guendire nde Le Soleil ƴeewen ko jayne nde waɗi titre hande ko kamɓe kadi koye alhaali ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa accara tan min junno seeɗa ala hoto junno ɗe wonde hakkam mi hojomaji men wita ay guinnane jobbo noon mi haccataki raw ɗum noon en mbasat junnade Mouhamed ko jayde Le Soleil gadduɗen jayde Le Soleil noon ɓe kaali koye alhaali haare faade e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa limtini e dow laabi ɗi e on fanno noon ɓe kolliti wonde e oɗo saaha kay laamu ngu ina wayno ko yowti e kuule ɗe koɓe tekkinɓe ɗum walla koɓe tiiɗɓe hen walla koɓe voilà ɗum noon ɗiɗo accident ji ko hunde nde ganduɗa so tawi laamu ngu darima hen beele yo accident ji ɗi darto walla kam yo usto ko hunde fonde wonde saabu ɗi accident ji eɗen gandi ko kalten ɗum ɗo ina heewi ɓe ɓooyi haalde ɗum ɓe ɓooyi haalde ɗum heddi noon ko mesure aji ɗi holde waɗata entré en vigueur aɗa andi Sénégal enen toujours jaharen koye émotion so hunde waɗi tan eɗen keewi ko yimɓe jaltata ƴetto mbaɗa toon des initiative e ko way noon kono so ɗum yawti seeɗa tan gasi donc ɗum ɗon kam ko jikkuji Sénégal ko noon mahoriɗen hande ha e nder gouvernement ji men ko ɗum woni ko tawten tan le ministre Elage Malick en jii accident bannoɗo to Louga nana waɗa joni hedde 2 semaines walla 3 semaines en jino yino wondema ɓe mbat ko ɓuuri ko yawde ko mbiyata ko permis à point donc mboɗo sikki kam ene jeeya ko ɓurata ko hande wallude yimɓe ɓe ha soforeɓe ɓe mbawa vraiment ustude aɗa andi ɗiɗo accident won ko ɓuuri ko hewde hen hande e mbayide teyre e bonam nedagal e laxisme no ɓe mbiyata ɗum ni kadi yebare ana jeeya hen donc ɗum ɗo mboɗo sikki permis à point so artirama walla so addama ma jeeye kam ko ganduɗa peut être ma ustu accident ji ɗi c'est vrai que hande autoji kewɗi kadi hande nanɗo so Allah ko autoji ɓooyi heddi noon laamu ngu nani hen nani initiative wawde wadde remplacé autoji ɗi e kono kam eɗen gandi permis à point e ƴewtade kadi neɗɗo saɗa yaaha état auto ma e an neɗɗo dogno aussi état ma andi kadi wonko foti haalede neɗɗo wonno wayata aussi
fotantoteɗo oto yo dongu ɗum ɗon fof ko gueɗe ko mbiyata ko ɗo banggue santé neɗɗo santé mental ɗum ɗo fof hunde ganduɗa koko foti ƴewtede e laamu ngu ko kañum jogui on prérogative wawde rewidade ɗum alima ko noon ɗum ɗon fof koye caɗele ɗe ganduɗa ko poɗɗe safrede ko ɗum ne ko joni joni o wonata Elhadj Abbas hande o laamu ngu darade wi hankkadi koko tengtinta walla koko hisnata ɗe kuule faade ɗiɗo accident ji no jiiɗiɗa ɗum e aɗa hay soɓe kisni hay soɓe tengtini ɓe kisni so tawi ɓe cafriyani haqqillaji ɗi haydara gasta haqqillaji men jikkuji ɗi so tawi tan ɓe lawƴani ɗum c'est pas la peine ɗum kadi laamu ngu ne wawi ɗum lawƴude donc ɗum firti noon ɗum ɗon woni ko mbiyan noon ko kemi ko wiide ko c'est une responsabilité partagée yimɓe fof poti hen jaggude c' est à dire an jolowo e oto saɗa jole oto ƴewmo jolnowo mo holi kañum yo jaran mo walde ladde oto mo jolata o oto mo jolta yo jaran mo walde ladde yo jaranmo walde ladde yo jaranmo ñerude ladde mais so tawi comme par exemple hande auto a yi comme par exemple hande auto ne waɗa surcharge déjà wonɓe nder auto kam fof keɓe responsabilité ngabbuɗo ɓeydi e wonnoɓe toon ko responsable wonnoɓe toon caali jippade ko responsable kanko dognowo ko responsable manam contrôle fotɓe waɗɓe contrôle teɓe dow goudron ko responsable donc ɗin ɗon haqqille tawi tan lawƴaka enen loro tan hay jara ɓe mbawa ha enen ɓeeɗe ne hani ay keɓe woppuɓe kamɓe keɓe woppuɓe kamil kallu ay kallu ene waɗi kamil mum code de la route so accident waɗi tan tawat ka respecté so tawi waɗama respecté tan heewani wattani voilà ɗum noon ko caɗele mawɗe de surtout ko Elhadj Abbas Sarr haali ɗo ko hen sahaji ni a yiyat neɗɗo jola tawa auto o ne ɓitti jomum force wi yo jol par force mi jolat ay hen sahaji salotoɓe ɓe walla wiyoɓe ɓe koko heewi walla gona e dubdude chauffeur o jiyata ko won hen wonɓe nder mbiya ɗumen ahan ka bonɗo walla ka ɓalejo reedu an jomum ne yiiɗi yaade poɗɗa ko walluɗum poɗɗa ko heññude jomum ɗum foof nane tataji ɗi par ce que wona an jogui lawol ngol wona Allah yalla ko yor Allah jogui ɗum noon Allah jogui de kono neɗɗo kadi Allah wiyanimɓe yo tampin koye men de ko foti wadde ko ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabaruji walla joljole ɗe kalɗen seeɗa ko fate jayndeji ɗi hade men yaade e rubrique goɗɗo walla e rogere wonde to ha hande noon koye kabaruji saabu payeten koye actualité international jobbo ko toon paaɗen kono hade nden Elhadj Abbas Sarr ƴewan en plateforme o wonɓe toon juuroɗen ɗumen kono noon haalima Allah jarama plateforme o idi yaltude ɗo ko Djiby Dieng o fawi noon ko croix o waɗi hen mbasik tan mataw ko santé o haalata man waɗa Djiby Diawuji noon est ce que ko Djiby Dia mo Hollande o walla Djiby Dia holton ko Djiby Dia e refti hen noon ko Aliou Wane mo ganduɗa hoorema wi jaam Allah waale meɗen enenne kadi en mbimo jaam ɓolo waali ka fa tabarakallah machallah Kanel Média holliti yimɓe vraiment mbaɗa abonné mais également kadi mbaɗa partagé ɗum kam enen foof enen jaade makko no fewi on ɗon gonɗon yeeso kanko Kanel Média Aminata Dia toon to kañumne aussi en salmina en ene jarna en toon to Néerlande Guissé Barhen kañum wi machallah kanko nen mbitimo la même chose Adama Thiam arti e Halimatou Dia Adama Thiam oɗo noon ene poti andude hol kanko de par ce que kanko sa fof on arta omo holle ɗum Adama Thiam auditeur mo joguino ɗen Grèce to banggue Fouta to woni ko Adama Thiam Grèce walla Adama Thiam non won Adama Thiam goɗɗo mo joguino ɗen to banggue Fouta to Adama Thiam Grèce omi nanat ɗum kono ok o wi ɗo Adama Thiam ɗo wi ɗo ko machallah yo jaam Allah waale mon Allah waɗa hen barke kadi o rutti kadi o duuni en vraiment ya barke Allah e nuraɗo muɗum Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum kadi enen beltinimom kadi oɗo ko Bocar Balde Koli konko o wi ko a jarama on jarama fulɓe kanko o wi ko yo pulago yaaru yeeso mi weltima no feewi e moɗon donc enen aussi en beltimi makko no feewi tabarakallah machallah kanko Bocar Koli aussi o arti o waɗi courage et bravo également Sidi Makhtar holliti ko Pini TV mataw omo weltini ɗum oɗo ko Djoula Ba on waɗi ko bonjourno suudu men SAS groupe communication wi weltinimi en mi sikko ɓeɗo goni arɓe sinon ko Aliou Wane kañum arti kadi wi je pense pour diminuer ces accidents c'est l'éclairage wala c'est élargir les
o yiɗi ko yo laaɓi ɗi jaccini so tawi jaccinama tan no wawi taw ma ɗum ɗon ɗumin walla yo yimɓe ɓeydu ko wiyete ko Dakar Dem Dikk BRT kañum e terre ɗin noon fof so ɓeydama tan ene wawi taw ma accident ji ɗi mbawa ustade no hanni donc Aliou won merci e oɗo miijo watgo fayida ɗum noon ɓe beltanama kamɓe kala en mbiɓe en kofnimaɓe kamɓe kala moni foof ɗo woni eɗo woniri en calmini ɗum kono kadi en beltanimaɓe machallah e message uji mabɓe ɓe gandu kadi eɗen batti hakkille no fewi e message uji mabɓe kadi ne waɗa en motivé yoɓe gandu ɗum e kala e saaha ɗum noon en jokkat tan yewtere men Olel Pindi TV ɗo e Ayaw Habrirde Pindi TV e joni joni jehen to régie e jobbo so paɗen koye actualité international ko mbimi on ko tan jobbo hande o meeɗani ñewon kon ko ɗum addi caɗele ɗe ɗum waɗi hande sénéri gaji kewɗi min keɓani jobbo an anan ɗon tan ko mbimami fof ƴettu ɗum ne ko ane rugisal fof han rugisal kañum ne tawno ko ñebbe tan defata en calminimo au passage ɗum noon bandiraɓe paɗen koye actualité international Mohamed Ndim en kaalino nane e gardini ɗe puɗɗotoɗen nde wonde hande actualité international o kalten koye alhaali ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ɓen nawoɓe balle guura ɗe ina keeɓa ɗum caɗele ɗe ganduɗa ɓe keeɓa ɗum guila e fitinaji mum hani heeɓa warede ɓe hen ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ko hunde mantinide hunde labtude kadi e kala e saaha ina yiye kono noon ɗo woytateɗo heewani e wiide fedde gotago windere ɗum saabi ɓe mbi ɗeɗo caɗele alay saago yo yimɓeɓe mbatto hen hakkillaji saabu ko caɗele mawɗe faade e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni o nawoɓe ɗeɗon balle guura soit ɓe gagne ɓe loro hen walla ɓe mbare ɗum ɗon foof nan hen hol yiyandema ñakkata wadde noon aɗa andi hi Alima liggotoɗo e guerre ɗo ganduɗa kuure cooni nana corte weeɓani quand même ko liggey mo ganduɗa ne waɗi complexe no fewi c'est vrai que noon en jii kam ɗiɗo duuɓi ɗum 2023 fewde 2024 o 2023 ɓe jaltinino rapport ko mbiyata ko liddi saaha fof e ɗum ɓeeɗo jii Antonio Guterres woni guerre hakkude Israël kam e Palestine o heeɓino waɗoyde toon jillu andi kamɓe ne kala nokku ɗo guerre woni organisation des nations unies ne yaha waɗa toon déployé personnel mum wallude yimɓe to banggue nguura wallude yimɓe to banggue safara e ko way noon donc kamɓe ne ɓe jogui tan ko wiyete ko kaddugal mabɓe to banggue ɗum ɗoji mabɓe ko way noon ko ɗum waɗata repéré anda neɗɗo oɗo wona poɗɗo warede o ko ganduɗa ko wayno ONU ko wayno Croix Rouge en ko yimɓe ganduɗa fotɓe renterede quand même jeeyaka e guerre heddi noon ko eɗen gandi toujours aléyaji ne mbaɗa puisque hay oɗo les rapport mabɓe holliti ko fodde 2.000 ko fawi ko hawre e ladial tani ɓe mbi ko oɗo 2023 so tawi yerodirama 2023 ɓennuɗo so yerodirama e 2022 woni hitande nde ganduɗa ɓuuri hewde mayɓe oɗon 2022 wonno ko 118 morts 118 2022 118 morts 2023 yeehi ha woni 137%. Voilà donc en jii waɗi pourcentage mo ganduɗa ene heewi e ko caɗele kadi bon koye guerre wona ko ɓuuri ko wadde important tan ko ñagade yo Allah ñifan en ɗo guerre uji ɗi gontu ONU noon ko organisation mo ganduɗa ne waɗa jouer rôle baɗɗo important hande leyɗele men en jiiyeɓene partout to banggue déploiement to banggue armée to banggue safara to banggue cellal e ko way noon e ko way noon donc ñaagoɗen tan yo Allah ñifan en guerre uji ɗi yo Allah ñifan en guerre uji wala ko kamɓe mission mabɓe ko mission uji mabɓe ene waɗi ko mbimi ko waɗi complexe nde wonno gonɗa koye guerre ɗum ko kamɓe ɗum ko les journalistes ɗum kam ko hen kadi jeeya ko risque uji ko mbiyata ko risque to banggue métier ji ɗi e ko ñagade Allah tan yo Allah ñifan en guerre uji ɗi yo Allah ñifan en guerre uji ɗi en tout cas toujours kamɓe fedde gotago windere eɓe gullito ɗum eɓe goyto ɗum yidde mabɓe noon Elhadj Abbas Sarr ko yo ɗum wullitade nde walla woytade nde walla ñingde nde yo ɗum ɓuuri yajde sababu nde fannu o no ɓurdini yajde saabu sa ƴeewi ko wasate hen ko hôpitali ine wayno leydi Elhadj wideɓe wonde fodde 250 ɓe ganduɗa ko golloɓe on fannu mbarama tawi koye leyɗele 3 e 2023 eyyi aɗa andi fedde gottago windere kañum so woytima ɗum c'est à dire que des fois to nokkuji ɗo waɗa ɗo gueruji walla waɗa ɗo caɗele ha yimɓe ne mbawta ɗumen ko manque de confiance wonat ɗon c'est à dire que an gaddoyoma ɗum ɗo en général a hewani heptinde
walla a heewani jogaade cuusal sikkude ma taw kanko addata me ko jam an kaɓeteɗo ko en général wonno kaɓeteɗo ko mbiyata ko tan ko ñawɗo hoolaki Allah ñawɗo kañum sa wi ɗum ñaw tan sikkata ko mayde yettima donc dikku siɓe jii aroɓe haade maɓe andude haade ɗumen en général ɓe kewi wadde gueɗe kantir ɗum ɗo alors que so tawno wonano ɓen garata wadde pour wallude ɓe par ce que garowo en addanma ñamde garowo en adda tawma an a sellani en safruma en toute sincérité ɓen ɗon te enen jogui kadduɗe ɗo ndimi wini joni certude eɓe ganduɗa hoorema an oɗo ko gaɗum ɗo enen foof hebtinede donc ɓen potno vraiment wasde lorede walla wasde boomede ɗiɗo fannuji quoi ko noon wasde boomede ɗiɗon fannuji e wiide fedde gotta ko windere tan ko ɓuuri hen lorade ko ene jeeya e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi toon to Gaza sababude haare teskade toon nde kono kadi Soudan du Sud ɓe kolliti wonde toon ne woodi e golloɓe oɗon fannu loriɓe hen no fewi yo Allah hokku sutura tan saabu ɓen kam darde mumen vraiment kañumen kam ina poti taarede kono kadi so tawi ko wayni violence uji mbaɗi ni fitinaji mbaɗi ni famama e dow mumen aduna o foof ina foti rendude wullito ɗum ñiŋa ɗum wasa yonnude ɗum hono no fedde gotago windere wiri ni ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e to banggue hello acti international joni joni ha hande en jokkat tan Olel Pindi TV ko ɗum tigi woni ko jeeɓaton e oɗo subaka altine hande payaten ko e to banggue rubrique meɗen fait divers hande noon sikki ala e altine kewno ɗon hebde ko astuce e beauté kono noon nde tawno en mbayri hebde fait divers ɗum waɗi mbiɗen ni en gaddan bandiraɓe fait divers arantuno en hen ko debbo pullo hono Hafsa Sow kono kankone no mbirami ni tan min e kala saaha eɓe dokkami gonga kamɓe sosoɓeɓe saabu eɗen gandi kam Hafsa no waɗata ni vraiment auditeur uji ɗi il faut maɓe kalde makko kono kadi enen kadi mayen kalde makko yoɓe gandu kadi noon ko sosoɓe mbayi noon ɗum noon joni joni o jobbo so tawi a heeɓima gaddana en tan générique payen to fait divers astuce e beauté haw aratat kanko Hafsa joom boru loppa boru muɗum voilà o ara e astuce e beauté altine mbaɗo hande garta rubrique fait divers hono no mbiruɗen ni tan fait divers noon hande gadduɗen ko ɗiɗi e alhaali oɗo fait divers mo ganduɗa ko kañum tigui gadduɗen hande ko adi foof payeten ko toon to Guinaw Rail toon noon ko haare sukaɓe tigui woni ko teska toon e nder ɗum noon ɓen sukaɓe ɗiɗon ndeɓe kaaɓi hunde nde noon wattindima mettude wattindima hamnade saabu noon goto e mabɓe wattindima yoɓade fittandu goɗɗo tawi ɗum ɗon ko haare tan tokosere wande hakkude ɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ko hedde duuɓi sappo e jeeɗiɗi e ko nandi hen jaranno ɗum ɗon noon woni ko addi caɗele mawɗe toon hani on mo ganduɗa kañum woni tumaɗo e on fannu e oɗo saaha omona e juuɗe lawol nde losko uddita hen noon kanko on mo ganduɗa ko kanko tigui woni pawaɗo junggo o holliti wonde ko haalayal seeɗa tan wonno to banggue ko wayno jeeygu walla coggu vélo ko ɗum nde woni ko addi caɗele mabɓe nde ɓen nde haare nde waɗi noon tawi ko yiwimbo kanko on suka o yiwimbo to banggue jiwanɗe fodde tati jeeyi sababu noon hunde nde o fara toon to hôpital o hawri e ladial ete kadi ko ɓuuri hen hawnade kadi kanko on suka nde o heeɓi ɗeɗon gañanɗe nde bandiraɓe walla ni hoddiɓe ne gadi nenawmo toon to hôpital kono nden on chauffeur ko kañum noddi police ji ɗi wi wonde yo police ji ɗi gar alay saago ƴeewa ɗum sababude kañum hulde ɗum haade muɗum yaade ha e lawol suka o hawra e ladial kañum ne waɗe impliqué e on probléme ko ɗum jeeyi sababu lawol heeɓi hen kañum ne heeɓi hen wawi kay arde wawi uddide loskoji ɗi caggal ɗum noon losko ngo nani e juuɗe lawol on suka kadi ne wayno hawri e ladial ɗum ɗon noon ko toon to Guinaw Rail ne way noon ko quartier biyeteɗo Aliou Gueye e ngal leegal ko toon tigui ɗum waɗi kona ɗum kalten koye oɗo gorkajo mo ganduɗa ɓe mbi ko Farayse ko jibinande France ne wayno noon kankone ko sali tigui o wonno toon to sali noon ko piscine makko o jogui nde o jogui on piscine noon o addata hen ko sukaɓe kadi taw ko sukaɓe worɓe kono kadi tawi ko tokosɓe saabu noon ko duuɓi sappo ha e duuɓi sappo e nayyi ko hen ɓen sukaɓe jarata o adda ɗumen toon
o funtira ɗumen oɗon piscine ko ndeno wawata wondude mumen e ko nandi hen caggal ɗum noon o tottata jomum walla o funtirta ɗum mbiyen ko fodde 200 walla 400 ɗum o funtirta ɓen sukaɓe caggal nde ɗum tina noon o fawama jungo kankone kanko on gorkajo jarowo e duuɓi 7 ko ɗum ɗo wonno fait divers meɗen Elage Bassar fait divers o mbanmi tan ko morlal jiire pour gagner du temps basen wadde o fait divers gartene goɗɗo ɗiɗɗi foof ayi no yaari ni ɓe sukaɓe haɓɓe ha mayde heeɓi hen e sababude bolle puyɗe kono kadi o gorkajo mo ganduɗa ene yaara e duuɓi 7 wadde abusé e sukaɓe toko surtout kadi worɓe ko bo dom duuɓi 7 on ham ko kuɗaɗo kuddi kam haadi tan ke jaa aɗa woni non seulement aɗa woni gorko mais aɗa jaara e duuɓi 7 an aɗa vraiment aɗa laaɓa an kam hankadi mayde no ɓallima no feewi no feewi no feewi hayso tawi a wona julɗo wonko fonnoma talde ɓe kadi ɓayde wona leldade ebo tawi o yiiɗi leldade kay rewɓe nan ɗo o yahata o ƴoyi rewɓe kono ko sukaɓe worɓe o rinnata mo nawta e piscine ni hayno on totta ɗumen 400 ɗum o kam min sinno min wonanno sinno laamu ngoni nannin hankkadi ko heddi koye gurdam makko yo waɗɗum e kaso kanko ko heddi koye gurdam makko yo waɗɗum e kaso kala ko joguino ɗo e bien yo heɓ so tawi kay ko France jibnande Touba France hay so tawi ko jibnande Sénégal ono kala ko joguino e bien foti ko heɓtede ha laaɓa cer watte ɗum ɗo état par ce que waɓiniyete podani woppede so goppama jibnata kadi ko goɗɗum ko fati alhaali haade sukaɓe haade sukaɓe nde ay Halima enen sukaɓe men joni il faut que eɓe ƴewte no feewi ɗum noon woni ko joguimi e ko goɗɗo jogui e ko goɗɗo jogui par ce que so yimɓe soɓe mbaɗani attention par ce que kamɓe hannde ɓerɗe ɗe ko jawti kirol ay aɗa ɗum ɗo fof addi ɗum noon ko waasi nden nannede duuɗi alquran ay duuɗi alquran woni ko heewi ko waɗata e neɗɗo a faami ma yaa ha yetto won certain niveau a faami sa ɓuuri antinnade tan an hankkadi ma won ko jombinɗa hoore ma mais hannde neydi ndi ala jibnaɓeɓe ngala response par ce que soɓe jibni ɓiɗɗo tan ɓe mbiyata ko beddo yone beddo noon so nehi neɗɗo en général ne heewi bonde heewani jibinude ko moƴƴi on ɗon fuite de responsabilité noon ke jibnaɓe fuɗɗi ara noon nen reeɓa e sukaɓeɓe hannde kala ko ɓuuri wawde fijrude ko violence ene wawi taw aye nder violence ɗe pijata o kañum yaata ha jibina ɗiɗo haari te kadi 1 2 3 jomum yaltinata ko laaɓi e bon goɓɓe nan ɗo fof hay goɓɓe ne wara saka noon ɗum ɗo yooɓe tinno eɓe gartira haqqillaji mabɓe e on ɗon fannu ɗum noon wallataɓe hen ko jibnaɓeɓe sa jibni ɓi woto dog responsabilité ne haalde mum yewtu ɗum funtu ɗum waɗa ɗum e métier walla mbaɗa ɗum e goɗɗum e ko ganduɗa en nafa mais sa annani ɗum aduna a woppi ɓiye ne boya jibnata ko ɗum ɗo ɗiɗo kadi jibnatte so jibni ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ne yurmini hannde oɗo saaha ɗo tolniɗen ɗo a yi ɗiɗo fannuji ɗiɗi fof to banggue feyde weeyo guinowrayi kam laamu ngu woni foti ɓeydu toon sécurité no feewi par ce que guinowrayi ko leyɗele nde ganduɗa insécurité o ne ɓurti guinowrayi en marché boubès en marché boubès kam taw pikine bon marché boubès en guinowrayi en donc ko leyɗele nde ganduɗa laamu ngu ane foti wadde renforcé sécurité o mais koko doyen Abbas Sarr yi ko tan ndeɗo jibinande hannde surtout sen ji en kalinani haala vodi vodka boisson mo ganduɗa waɗi ko sangara hannde ko ɗum woni peut être ɗum woni koɓe ƴetti hannde ko ɗum woni top alay saago sukaɓe jara ɗum daña cuusal bon wonde complexe diwan ɗon maɓe jara ɗum jomumen mbima daña force daña ma en komin mbiyata ko a faami chichaji ɗi assisaji ɗi suusuji ɗi mbaɗata ɗi ɗum fof ko ɗe ganduɗa hannde ɗum fof ma yurnete e nder 5 jeunes mo jiiɗa ɗo ene mayi hen ɗiɗo ɓe kam ko waɗoɓe 15 mo jiiɗa fof nan jogui tekkere mum ne ɗum donc il faut ko pular yiyata ko tan a yiɓiɗo sa jimmini ɗum a nehan ɗum sa woynan ɗum nde woni suumu tan so mawni woynete mais malheureusement kadi hannde ko jiiɗen ko oɗo génération mo jiiɗen ko ɓe mbiyata ko mo neha hi wawa neede en tawɗen ko génération mo ganduɗa jomumen ganda ko woni needi pour mbaɗa inculqué neha ɓesguji men ɗum ɗo jibini ko woni ɗo e bon malheureusement ɗum woni ko jiyeten ɗo kon tawno sukaɓeɓe natti wonde tan kamɓe koɓe kutorto ko mbaɗata ko consommé drogue aji ɗi ɓe ƴettata ɗi hannde sukaɓe rewɓe jiyata e mbiyata ene mbaɗa drogue o ne ƴetta suusuji ne ƴetta volet ji ne ƴetta di n' importe quoi
donc hande nati yaada tan kamɓe sukaɓe ala ko ɓe kutorto ko ɗum woni jomum yahata ha waɗa ko ganduɗa ko boni tawi wallahi wona kañum won goɗɗum ko soome mum diwru ko ganduɗa wallahi non wona kañum siko koɓe kutorto ko ɗum noon ko probléme ganduɗa ko dédication hande jinnaɓe ana natti wadde veye dokkani tan sukaɓe wawde nede ɗumen ɗum ɗo tan jibini ko wonɗo ko ɗum addata caɗele alay sago yo mbat veye sukaɓe e mbawa nede ɗumen ɓiye sa waynan ɗum tan so mawni waynete ko ɗum woni haalata sa waynani ɓiye so mawni waynete en tout cas ko caɗele ɗe ganduɗa ko poɗɗe wattede hakkille no fewi laamu ngu ne foti darade hen saabu nden kaali ɗi eɗen gandi ene foti wonde e leeɗe ɗe a haali joni joni guinaw ray marché boubes pikinne kay en jii ko joliti won ko e ɗeɗo balɗe en jii réseau ji sociaux ji ɗi ɗeɗo caɗele kadi oɗo wiyemo 63 ans mo mbiɗen 73 ans mo mbiɗen capanɗe jeeɗiɗi tati voilà mo mbiɗen o won kadi caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa jalti Pikine on aussi ko arani o jeeyaka e leydi ndi kono ko bar makko udditi e leegal ha jibini caɗele mawɗe hande o ko ɓuuri hewde réseau ji sociaux ji oɗon vidéo nan o waɗi viral meɗɗa son jii ɗum on ngappuɗo tondu ngappa tondu neɗɗo ha gayna élage moɗa Allahu akbar on kay anani oɗon feede were hoore muɗum o welani hay haalde ɗum ɗon ɓen hay jignaɗo suka gorko e hoore mum yalti suka gorko o yalti kono kadi koddiɗo mabɓe kadi yalti wi wonde ko arani o mon ɗon woni e galle goto hankkandi galle o ko battu ɗum e jeeyal te toon ko rang woni toon o wi ko sukaɓe mumen tohosɓe ni hedde 10 ans o ɓi ko jarowo e 10 ans ñanden ari wimo ko yaay mi yi debbo e gorko ne dariɗani mbaɗe rang hen mbaɗa naggam mais ɗon alima kadi mais ɗum ɗon ko caɗele nden mi yeeɓi vidéo mbiyata kono noon aɗa andi il faut paamen Sénégal eɗen habitude walla ɗo paaɗen ɗo moƴƴani ko gonga ko un étranger hay ko yeyata ko peut être enen to banggue diine men en jaɓani ɗum kono an en tant que citoyen an tan a ala doole e d' après nde o haali o wi ko nde waajo yeehi o andi wona celluɗum jogui probléme rein jogui probléme waajo waɗimo attaque mais an a sellani andu hoorema mais hande Sénégal est ce que eɗen gandi so hajaka ɗum reɓata ɗo to fayi ɗo moƴƴani par ce que hande kala ko muusi neɗɗo yarkene fajan hoore mum mais an so tawi neɗɗo waɗi implanté addi bar légal c' est vrai que diine men yadani hen en jiiɗa waɗoɓe ɗum mais aɗa jogui no poɗɗa wulitade ko wona yiide an aɗa safran ɗum hoorema jomum ko joguiɗo kayit heeɓi agrément heeɓi ko jooɓo impôt ko jooɓo taxe ko jooɓo hol même bon yo Allah yaafami yohoɓe ɓe jogui ko te jaaɗa ha wi kañum cagaji muɗum ɗi ɓe jaafo e konngol ngol ne jogui ko carte mum jonon on ko aɗa foti tan teɗɗinde reedu ma gara mbiya aɗa itta ɗum ɗon mais wona noon mais hade ɗum Mohamed kamɓe ɓe kaali ɓe nawi ɗum e lawol mais ɓe keɓani taw ko ummi e lawol alani hen saahaji kadi lawol leydi men mais kala ko jiiɗa alima kala ko jiiɗa ko procédure mais aɗa jomum nde yahara nde ƴewoy ko des papier ndim jafoɗa seeɗa c' est à dire ay ɗon aussi y a un problème c' est à dire ay comme par exemple hande légal wonko watte implanté légal sun c'est à dire ko wonɓe légal ngal tawi ils sont très conscients pour ko haɓadana ɗum aɗen attends je vais t'expliquer ay no waɗi procédure ay procédure o sahaji ko laamu ngu tardinata par ce que aɗan laamu ngu holno tardinata pour wasse tan hono laamu ngu tardinata an hande on se dit on est dans un pays où presque certes c'est un pays laïque mais là où on dit 90% et yimɓe men ko musulman voilà 95 je vais t'expliquer Dieng ƴeew imagine toi joni an aɗa andi ngal ɗo légal presque ɓuuri ko hewɗo ɗo ko julɓe pourquoi aɗa adda ɗon aɗa waɗa ɗon bar pourquoi laamu ngu waɗma autorisé e waɗa ɗon bar ɗon a ala droit waɗa ɗon bar ay sa waɗi ɗon bar ça veut dire que an gonɗa ke jangguinde sukaɓe wonɓe ɗon par ce que ay imagine toi ay sukaɓe joni a haali wona mbiɗa won cuhlel wi e wonde e so yi toon gorke debbe ne mbaɗa ko wona noon mais so ɓoyi seeɗa sikkata ko noon ɗum addi joni ay joni sukaɓe men joni bonni sukaɓe men fof ko bonni aɗa nden sukaɓe ay sukaɓe nden sukaɓe andano e sukaɓe ko fijirde kono hande sukaɓe gonga mbaɗata en tout cas kala ko mawɓe mbaɗata toye dow less ko ɗum sukaɓe mbaɗata doyen mi jaɓi mbimi ko mi waɗani min mi wawa jabde mbaɗo ɗum e leegal enen diine men wonko jaɓani mi yadani hen mi yadani e mbaɗo ɗum kono kala ko jiiɗa ay ɗon ɗo laamu ngu waɗi feere ha waɗi on reconnaître hokki ɗum papier ji waɗi légal waɗi implanté e légal ɗum ko joɓo taxe ko joɓo mais so tawi c' est vrai que légal kala ngal jiiɗa quartier ko to Dakar kala quartier aɗa jogui notable uji ma aɗa jogui chef de quartier aɗa jogui
ummo chef de quartier ya ha gendarmerie mais goppen enen Sénégal naɓe ɗum déjà fuɗɗima e Dakar enen no jeune là ittude engagement ji ayi koɓe probléme hakko manam enen fulɓe walla mbiyam way ke enen fulɓe en jii joni ko sukaɓe ummoto naata e boutique aji ene piya sukaɓe ɓe ganduɗa ko koreji men guinenaɓe ummo non wona noon foti wonde par ce que yen gandu enen ken ɗanniɓe par ce que hande Sénégal sa ƴeewi to banggue diaspora eɗen jogui représentativité mawɗo ɗum ko partout dans le monde woto mbaɗen jugé tan enen ko hoɗi men ko ƴeewen ko hoɗo yiɓe men ɓe donc jimide tan ko toujours enen ɓeskuji men e ley en ganda loi e ley ganda charte uji enen kewiɗi eɗen paƴano koye men on no waɗiri ni ha waɗi implanté yoɓe ndew e gonɗon lawol je donne un exemple sa yiiɗo e Mauritanie ɓuuri raɓɓide taw ka Sénégal naji a yii toon yaha toon mbiya uddir bar ƴeewa no jiiɗa par ce que toon ko république islamique mais y a d'autres pays y a comme par exemple ko wayno Côte d'Ivoire jaa ko wayno Gabon wayno Congo ko wayno c'est à dire quand je donné e Mauritanie tan kañumen ɓurno ɓallade meɗen mais partout e aduna o kalɗo jaaɗa saɗa woni sénégalais wonɗo ganduɗo hoore ma wonko waɗɗakimo ɗon ay kala ko joga toon ko wayno boîte de nuit en ko wayno baaruji en ko wayno ɗum ɗon en 90% walla 99% jogoto ɗum ko jomen leydi en mais enen ɗo ko étranger garan jogo ɗum enen jaganaɓe ɗum ɗon doyen Sénégal naaɓe ala fof teddungal ngal dañade caggal leydi min mi yaadani non mi wiyani no jimi yiide kono kadi oɗo Mohamed yaato Sénégal naaɓe ko kañum mbaɗani toon ko fewani ɗon c'est valable waɗi ni rewi e laawol ha hokka yo jooɗo ɗon ni so tawi janggo jaam on min kay mbimi ko yo itti ɗon mi yaadani hen mi yaadani e baɗɗo ɗon kono yo rewne lawol kono teddinde becce kay voilà aɗa noon ko ɗum woni probléme o ay rewnude lawol ngol ay wonko ganduɗa Mohamed ay yela wonko ganduɗa laamu fotani jasinde hen fotani leltinde mais fotani wonde soko ɗum noon waɗat hen sa population sa rewni lawol ay sa rewni lawol ay population haɓat ay population en général kala jiiɗa ko bani tawat ko population koko rewni lawol ha hurti ɗum probléme ɗum ko caɗele laamu haɗi ɗum arde yo Allah waɗata sukaɓe wonɓe leegal ngal wiide kañumen ne ina cafrana koye mumen voilà ɗum noon ko ɗo gaynirɗen oɗo fait divers kono kadi ko ɗo gaynirɗen yewtere meɗen Oolel Pindi TV en gardama hen ha ɗo cikkumi han kadi ko wonno e lahal ngal ko foof en juppani ɗum bandiraɓe yeeɓiyankoɓeɓe keddorɗen ko mot de la fin Mohamed Dim holko mbaynortoɗa sohna Halima ko weltanadema weltanade dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mais sohna Halima hokkat kam noon mi yetta Moussa Ba Sinthiou Mbal Couture neɗɗo mo ganduɗa aussi ne wallita ene golle ɗe puisque eɗen gandi weeɓani quand même toujours dañde mo ganduɗa peut être ne yaada e ma donc Sinthiou Mbal Couture il est joignable au 78 473 12 09 walla jiɗɗo jokkodirde makko fof ne wawi wadde 77 931 13 52 Sinthiou Mbal Couture marché Boubès pharmacie Fouta Doro ko worɓe tan o ñootanta non wonɓe rewɓe ko toon jaltuɗa ngol lawol walla ala kanko kay ma ko toon tan yalta ɗum jalta fof kala jaltumi ko Sinthiou Mbal Couture Sinthiou Mbal Couture wadde rewɓe worɓe fof o ñootanta marché Boubès pharmacie Fouta Doro donc voilà numéro ji makko téléphone nan ɗo voilà ɗum noon o weltanama kankone ɗum noon aɗa waynoto ɗon talata walla ko alkamisa inchallah na talata ko janggo Mohamed ay hor addan ɗo yimɓe Oolel talata janggo de wadde alkamisa Oolel kay Elhadj Abbas konngol ma mbayniɗo eyyi kongolam mbaynigu ko ɓeydude tan surtout e plateforme o oɗo biteɗo Hassim Sall omo jarno en mais également Aliou Sall aussi woni ko toon to Mauritanie aussi en kalino nani inde makko Aliou Wane enen jarnomo e goɗɗo mo ganduɗo ma naati batte ɗo wiye Madina Ka wan o ko wanɓe walla ko babaɓe naaɓe en tout cas bon de toute façon komin iwdi babaɓe en wan en calminimo en tout cas wiyete ko Aliou Wane enen calminamo vraiment ko kanko tigui woni boom binoɗo e wonde sin jiiɗi accident ji iwa alay saago ɓeyden BRT ji ɗi ɓeyden ɗum ɗoji donc enen beltanoma Hassim Sall aussi ari caggal majjum ene weltano Pindi TV no fewi Medina Ka également
min mi salmini bandiraɓe kala ha alkamis so Allah lamɗo jaaɓi inchallah. noon Allah jarama a jarama Elhadj Abbas Sarr ko noonne kadi Mouhamed Ndim on beltanama no fewi saabu ko kufno ɗon ko machallah humpito ngo laaɓi kono kadi bandiraɓe keeɓi hen famamuya ɗum noon bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen ko hande Olel Pindi TV e oɗo subaka altine hande en jetti dendagal ɓen wonɓe plateforme o wonɗonnoɓe en suivre walla yeɓannoɓe en guila nde puɗɗiɗen ha faade hande en beltanimaɓe no fewi yoɓe gandu kadi enenne machallah eɗen batti e mabɓe hakkillaji no fewi en jetti dendagal ɓe ganduɗa ko kamen goni jagguɓe to karallagal to banggue régie ko Jobbo Sow to banggue caméraji ɗi ko Djiby Dieng kono kadi en jetti yimɓe galle ono mbirnomini tan infographie o to banggue infographie ko Ali Fall Ali Ndene Fall kanko o weltanama machallah ɗum noon Allah jarama on jarama aadi men e Olel Pindi TV so tawi gueno ñaawi ko alkamisa ɗo e nden enen kala yo en